Joom wuro, jam waali. Gese paaɗa? Ala, ala, ko gese paami. O, cikkanoomi gese paaɗa. Ala, ko gese paami. Ko hiwoya. Woni so mbiyaama ni tan mbiya ne njaha gese, tawa so njehi hay dara alaa ko mbaɗata toon. Hay dara, hay dara, hay dara. Nani, ko ni tan. Joom wuro, jam waali. To paaɗa dispensaire? Eey, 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 gese paami. Tinne de, yo sukaaɓe ñakko de. Amiin, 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 a jaaraama, amiin, amiin. Yimɓe, sukaaɓe rewɓe ma toppitoo ɓiɓɓe mumen, nawa ɗumen ɓe mbaawa ñakkeede. Ñawuuji ɗi ne keewi jooni. Ni ne moƴƴi no feewi. Oɗo suka debbo ko waɗata ko, ene moƴƴi. Kanko ko waɗata ko ne moƴƴi. Ñande fof hamo rewa ɗo, hamo fayi dispensaire, hamo nawa ngel ɗo cukalel. Ko ni watte. Yo ɓe tinno tan. Aya. Ɓer Umar alay ngese. Umar. Naam, baaba. Hoy. Umar. Naam, baaba. An kam a yiyaani colli nan to bonna ngesa ba? Ɗiɗo mi hiwino ɗi kay. Ah. Mi hiwino ɗi. Holɗin? Kanji, mi hiwino ɗi to henno. Mi wiyaani ma baali de, holto baali ngon? Sa yi baali soggu, min mboɗo mi ga henne. Colli ɗi, eyi. Hoy. Jam waali. Hoy. Jam waali. Mbaɗɗa? A yiyan ɗo baali, baali. Yiyan ko wondi ma hen. A yiyan ɗo baali, baali. To ngesam haaɗi. Ayi ɗo, ɗo kardumi e biyeteeɗo Ibra Jallel o. Ɗo kardumi e biyeteeɗo Amadou Tidiane wano. Ɗum ɗo fof ko min jeyi. Amiin, amiin, so mi yiiti, mami rokke heen baalel am tokosel nani heen, mami rokke. A jaaraama, a jaaraama. Ko min Umaram tan ngoni e ngese he. Ndawata ɗum ndara tan ne mbiya, ngabba worɓe jananɓe e ladde, fawa ɗumen bone. Wooda jiiɗɗo jooni tan fawa min bone. Wondi debbo yabba worɓe jananɓe, woni ma ngesa ma. Yo aljuma, mbatta hakkille jawte. Ko mi biinooɗo so mi yiiti baalel, mbaɗa rokkuma heen baalel tokosel ngel. Jooni noon mi yiiti, arnda ngel ɗo baalel ko min rokkuma, ɗo baalel. La ilaha illallah. An kam debbo aɗa selli mbiɗa. Min mi yiyaani baali ma, mi yiitaani baali ma, a ari ɗo jooni jooni mbiɗa ngesam haaɗi. Ɗo kardumi e Ibra Jallel, ɗo kardumi e Amadou Tidiane wan, mbiya min heli baali ma. A heɓata de baali mawɗi ɗi, ɗi njiiɗa ɗi, cikkuɗa ko ɗin keɓata. Ko ngel ɗo de keɓata, saɗa yiɗi ko ngel keɓata, sa yiɗa ko ngel ɗo keɓata. Allah ceennumi wona min o heli. Wona min o heli. A heɓata de, a heɓata. A heɓata. Iya, nana mala. Ar njehen to joom wuro. Njehen police. Njehen to joom. Police, njehen. Mbimi njehen. Police. La ilaha illallah. Joom wuro. Joom wuro, jam waali. Yaw, ɓeyde ngal ko firin. No mbaɗɗa? Mbaɗɗa. Aɗa selli? Tan. Wa hay haala joom wuro. Kami tampuɗo. Oɗo tawi kam ngesam. O namdi holto kaanmi. Kollum momi to kaanmi ɗo. O yehi o arti. Won goɗɗum ko somno mboɗo andi min. Mboɗo andi. O yehi o arti o wi ko min ganda min heli baalu makko. Te Allah ne seedi mi yiyani baali makko hande, mi yiyani baali makko janngo. So gorko wonno mi wadde mo won ko debbo, mbimi waddu mo haa ɗo joom wuro ɗo. Sabu nan sababu ndawami ɗo mbirtimami, mbiyami yehi gese. O moni kaala e makko. Min yehimi haa to e nder ngesa makko. O wi kam, mbimi to baalam to so yiyan ɗo baale. O holli kam baalam nana hedde o to bannge. Njaami toon mbimi so mi yiiti mami rokku mo baalel am kelngel nani heen. O wi ko mbaalu manngu woyɗi. Jawdi nani heen o wi ko ɗum o yiɗi. Ɗum omo daña ɗum. O dañata ɗum hannde, o dañata ɗum janngo. Te kaala e makko, o moni. Kaala e makko. Ko ɗum dokkan mo, o dañata ɗum. Onon kay haala mon kam ngoota. Wanni, wanni, yo mi yi ɓinngel ngel. He, o ko ɓiye. Aan jibini mo, toppito mo. Ko o wi ma ko, ko goonga, toppito ɓiye. Ñammina ɗum, njarna ɗum. A nani de? Anna noon neɗɗo o toppito ko joom galle mum. Ɗofto joom galle mum. Oto ngaddire ka ɗo haala ɗo de, mi haalni on. Wallahi dañi chance. So wonaa ko joom wuro ko mi heede gonga o hannde. Ko lakara paruno mami. A heɓaani de. Ɓaɗo wi ko min, ɓaɗo mi heede gonga. An heede fenaande de. Ko ɓe ngaddi ɗo ko. Daro mi windan ma kayit. Nawana mo jooni. Sa nawani mo, yo artir ɓiyi ko. Wona noon. Joom wuro. Mi windat, mi windat. Daro min kaalan ma hama ngannda ko woni. Mi windat, Amadou. Min kaala, min kaala ngannda ko woni. Holɗum en? Ɓeeɗo addi ɓe ɗo ko affaire baali, baali. Eɓe an ɓinngel ngel kay ko kanko jeyi. Wona ɓinngel de, ko baali, ko gese rewɓe mbaddi. Ko ɗum addi ɓe ɗo. Ah, gese? Eyi, ko ɗum addi ɓe ɗo. Haalaaji maɓɓe wonaa hay gooti. No ñaawirɗaa ɓe ni, ɗum ɗon fota wonde joom wuro. Wonaa ɓe mbii ko ɓinngel ngel kamɓe ɗumin ɗum. Ɓe mbiyaani mo noon, ko aan wi. Ko aan wi. Kamɓe mbiyaani noon de. Holko mbii? Ɓe kaalata ko haala gese mumen, baali en, ɗum ɗo en, aan aɗa haala haala sukaaɓe. Debbo o, debbo o. Eyi. Ko jaanooɗo yiiloyaade baali mum. Baalel goorel no wonoo heen kelngel. Eyi. O wiya mo hokka suka gorko o. Jooni noon suka gorko o kañum ɓe nanndiraani. A nani? Jooni ɓe ngari pour ñaawaaɓe. Onon noon, onon. Min ngaddirmi on ɗo, oɗon nganndi noppi ɗi mbelaani no feewi. So tawi yimɓe ngari ɗo, ko onon poti haalde. Kono onon on kaalta. Nde poɗnim joom wuriyaagal nde, ɓe pooɗi ko leñam leñam ngonɗa heen. Jooni nani, min dañi haala. Mboɗo anndi arɓe ɗo ɓe mbay kono makko ni. Sabu haalaaji maɓɓe njiidaani. Mboɗo anndi kamɓe e joom wuro nanndi. Kono noon en mbiyino tan ko kanko o waawa wonde joom wuro o. Seɓɓe ɓe fof ndarii mbii ko kanko wonata joom wuro. Jooni ɓe njiiri. Te ɗum ɗo ko enen tan mbaɗi noon. Aɗa winnda walla a winndaani? Mi totta on kayitaaji ɗi nawanon ɓe. Ɓe ngarta ɗo. Totta Yaya nawana ɓe. Alaa, ko onon ɗiɗo fof, gooto e mon fof, oya nawana gorko o. Nda, aan nawan gorko o. Aan nawan debbo o. So mi nawni debbo o, mbiyam mi ngarton ɗo. Nen. Ɗum ɗo jooni sen njehi, hol fof ko njogorɗen haalde toon? Ko aan yahata. Min mi yahata. Ko mbaɗa kayit, mi seeka ɗum. Sabu so mi seekaani ɗum, so mi wuro mi anndaa kaalanmi. Mi seekat.